O wayi ɓe ɗum ɗo bettanima, parce que min ko ɗo jibinami, ɗo mawnimi. E babam e nenam ko ɗo nguuri aussi duuɓi kewɗi. E presque bamam wuuri ɗo 94 ans e ngoɗo wuro. Ɗum ɗo hannde Hammadou Hunaɓe so jaɓiri kam wayni ko weltare te bettanimi. Mbeɗa annduno ɗum mami taw ɗum ɗo. Par rapport élection ngaji paaɗi ɗi? Mbeɗa jogui doole huccude makko, parce que doole wona wonde directeur de l'ONAS, doole wona jogade haalis, doole ko anndude wuro mum holno programme de développement neɗɗo jogo. Parce que hannde wuro ngo waɗi yakar koye jeunesse. Minen komin sukaɓe, komin avenir de demain. Sa noon mawɓe noon souvent ɓe jaɓata accude, parce que o heeɓi deux mandats de 12 ans, ɓuranno yodde hannde kanko o joola oɗo oto, waɗamo accompagné o oppa. Mais o sali, donc min mbaɗa affronté tan e terrain o, min ƴeewa. Kono doole, min kam ne heewi o jii nder o jeere. Jeere, o jii jeere nde, o jii oɗo garage. Est-ce que oɗo garage c'est digne d'une commune comme le Hammadou Hunaare? Hammadou Hunaare ala stade municipal, Hammadou Hunaare ala sécurité, Hammadou Hunaare ala lampaji, gueɗe kewɗe manque wuro he. Donc programme o ne heewi, inchallah, ko woni yeeso darade guite, yo Allah hokken laamu mo jii, inchallah. Merci. Merci, on jarama.